terminamos de llama. Voilà, bien beaucoup de succès qui est fait de la Utarika. और भी हमारे जैसे कि अभी हुई भी नहीं कर आजा हादी को हादी चला लगी वो लगी तकी को बारी फोड़ कर दिया मुझे तो आजा dia motor itu di bawah di mata itu aja कुछ से आया इस वक्त अपना उतारी का आई दिसन कुन्यार करी जारी ना ये लोग चला लगी और dia वहाँ जे कुछ जमा बेरे जमा इसे मसला dua lagi taki kembali boleh nama kita mah aja ini mungkin ada dia wहाँ hadis jalan lagi Dipse woni ko jabbete do hande do e nder wennodi wari hollondirde do mabbe hande golle jodde jontare e gandi jikku Dipse o time do kallo do munati yombata bubata dum en yido otoji e machine aji fo ngari han gidum do jabbo tawde dan programme yombani bubani han ko ay otoji hande e gaddori do e nder wennodi be ngari hollirde hande programme Dipse weltare mabbe hakkude mabbe e Dipse non be kebani arbe be pade men do YouTube Nyamnar TV ma mbawi de programme ngandano fuddori haala do haali so Allah jani inshallah ya rabbi ko taki ko bari ko terminamo di tawa और भी हमारे जैसे क्या भी होते हैं इंसान ये कुछ से ये प्रोफेट अपना गुजारिया आजा ये लोग जिन्हें बेचर बिना मौके जाना आजा भी हम हाथी को हाथी इंशाल्लाह और kalau tanya dia bukan lagi cuma merek cuma internasional jatuh motor rugi dia mau nyala de boleh jatuh ko en jino ko waya yimbe be jabbi man do ender wennodi yimbe be kewi bewale kewal yimbe be jabbi man do ha heewi no programme Dipse o hande be mo yommata mo bubata so Allah jabi do ender wennodi 2024 nder hollirde hande cosane ada so Allah jabi inshallah ya rabbi aja di sana wala handi ko handi inshallah rabbi yombara ko wara biya ko ri tigi tugo ware de mande do on biya ma ko ri tigi tugo ware de mande do jadi dia sai inshallah rabbi jabe hobe be desan asa jabe hobe be ale kele gara jabe hobe be kele ne hobe be desan bare ne hobe be kele gara kala kele ya Allah hela du bare ne du kele gara bare ne du kele gara kala kele ya Allah hela du kele ne hobe be desan yeɓiyankoɓe Nyamnar TV eɗen gandi ko Dipse fedde fulago enene muɗum ɗo e nder wennode ɗum ko ɗo e nder Fouta ɗum noon mo jaɓɓama ɗo jaɓɓugal jongal jaɓɓugal jontagal en gandi wennode naɓe ɓe mbawi jaɓɓade mbaɗi ko jonde joɗɗo golle jontare ɓe jii yimɓeɓe jalti ɗo pewal e peewal ɗum noon golle ɗe ɗe jooɗi ɗe jaari tan e poti yarde ni eno hanniri ni ko noon woni koɓe mbaɗi ɗo hannde Aja balik ke negara jarin aja. Inshallah kau berhubung kau janggo inshallah. Hidup kau janggo. Kumpang. Wala walu. Kele. Ora alo kulol nan kota mondore. Ga kulol ala ga wala. Gajiri. Kulol ala ga wala.
Okay, what's up, Johnny? Yeah, bismillah modern fulbe jamone mona elking la wonin boy bu khat he chaliya ya no mi arti kebe cikki mi aci the boy on the yotti fendi di fi be chudi hey etto mi hanna mana na ci ko rabna tiram papa dali be fulo do tips on bamma be be ay tips on bamma be be tips zuba ka nyado Black Vita. Min jaliya ko kontara do fudu mi holtara adinu mo fi mi tutara kal ko kalbi mi holtara digi wilay jami alcantara Balla me kambe karani mi la di se no no banakare ai base se haro jiwa Umar Adam, mashallah, Umar Adam, kellar wadi 1000 fara. Ramata Jallo wadi 3 sa weltare. Nena galle wadi hen 500 e yawre. Demba so, warmo dental gom wadi hen 200. Mashallah,
Pise Biane kam barodi nyata hudo kala bido non ya jangwa het kale biye barodi nyata hudo biye non barodi nyata hudo ya mina nadio de biye barodi nyata hudo na mina nani yon biye barodi nyata hudo mina na ya Pise Kelemonto Judamonto Kelemonto Judamonto Mare Kelengara Jare Yesabe Mare Kelengara Jare Judamonto Mare Kelengara Manane Mare Kelengara Jare Hai Kelemonto Judamonto Mare Kelengara Jare Kelemonto Judamonto Kelemonto Judamonto Korbuche Mare Kelengara Jare Korbuche Kelemonto Mare Jangan hari masalah lagi.